Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, jam Allah wone mon. Laawol gonngol ngol nganndanɗaa hoore ma, tabarakallah, machallah. En ngarti yuɓɓinde émission men biyeteeɗo émission Ma Commune. Eɗen nganndi Ma Commune ko émission mo nganndanɗaa hoore ma, sababu tahɗo haa Ma Commune ummi woni yuurnitiyaade, ɗaɓɓoyde ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma, koko ƴetti commune aji men, mbaɗi ɗum e nder ɓerɗe mumen. Ko ɗum saabi e kala sahaa enen ngadda suko walla mawɗo walla mo nganndanɗaa hoore ma vraiment aɗa jogii vraiment yidde mawnde e nder commune ma, ngara e ɗo e Ma Commune, kollita yimɓe vraiment yidde ma walla darnde ma, walla kadi njambat mo jogiɗaa e commune ma, haa vraiment ɗum waawa naneede no haanirta ni. Hannde noon enen keɓɓi koɗo mawɗo mo nganndanɗaa ma fa tabarakallah machallah, ɓooyata ma en tottu mbo konngol, o salmindira e banndiraaɓe. Kono ko siftinorde banndiraaɓe tan, Ma Commune ko émission mon, ko émission mo ngannduɗaa ma alaa ko ummin ɗum so wonaa vraiment yilloyaade kala mo ngannduɗaa ma aɗa yiɗi commune ma, aɗa ƴetti commune ma, aɗa waɗi ɗum porté e nder fittaandu ma, amin mbima bisimilla ma e Ma Commune, ngara kaalana en holko ngannduɗaa e commune o, mais également so tawi aɗa jogii yaware e nder commune ma aussi ngara kaala, mais so tawi kadi aɗa jogii des solutions pour vraiment nawrude commune ma yeeso kadi, ngara kollita en on ɗon fannu. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hannde jogiɗen ko koɗo battam lamiijo, koɗo taw ko koɗo suko mo nganndanɗaa hoore ma fa tabarakallah machallah. Enen nganndi darnde makko, yidde makko e commune makko. Enen nganndi aussi no wayi e ɗo tolni e commune makko. Ɗum en mbatta so wonaa ndokken mbo konngol, o salmindira e banndiraaɓe, kono kay mo artan men e holi kanko e on sahaa kadi banndiraaɓe ɓura anndude tigi rigi oɗo invité battam lamiijo mo invité ɗen hannde, holi kanko e darnde makko en tant que jeune. Donc musidɗo tedduɗo, bisimilla ma e Ma Commune. Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettotooɓe Ayaango Piindi TV. En calminii kala battuɗo hakkille muɗum oɗo émission. Émission mo ngannduɗaa ko mi baɗo ɗum suivre kala ndo programme makko yalti. Émission baɗɗo nafoore ngam nde wallata meɗen nde nokkuuji men ɓamtori. Min ko Amadou Sy, jeyaami koye commune de Madina Ndiathbé. Amadou Sy, jeyaɗaa ke commune Médina Ndiathbé. Amadou Sy, mbela aɗa waawi meftande men tan seeɗa hoɗo ndewɗaa haa tigi rigi hannde mbaawɗaa vraiment dañde fartaŋŋe waawde jooɗaade ɗo aɗa haala e commune Médina Ndiathbé? Bon, min, bon, commune Madina Ndiathbé ko commune mo ngannduɗaa koye nder mum jibinaami. Commune jaajɗo. So a ƴeewi, min njeyaami ko wuro wiyeteengo Gonkol. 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 Hakkunde men e Madina Ndiathbé ko 55 kilomètres. Kanum woni dernier village e bannge zone mo ngannduɗaa wiyetee ko zone Jeeri. Allah waɗi noon e jokkondiral am e Grand Abbas woni aan. Ñaagimi ne mballitimi mi ara mi jooɗo ɗo. Ngam min nene haalde ko woni e nder gure amen, ko woni e nder commune amen. Ko noon tigi, musidɗo tedduɗo Amadou Sy, mbeɗa sikki so tawi en paami kanko hoɗi ke wuro ngo nganndanɗaa hoore ma hakkunde mum e la capitale woni Médina Ndiathbé, presque ene tolno e 50 kilomètres so tawi juumre alaa heen. Amadou Sy, sen ngari hannde e Ma Commune, vraiment njiɗɗen anndude commune Médina Ndiathbé holto woni e nder diwanuuji ɗi. Parce que so a wi commune Médina Ndiathbé, ene waɗi yeeɓooɓe ɓe nganndaa holɗo commune Médina Ndiathbé heedi. Eyyi, commune Médina Ndiathbé jeyaa koye région de Saint-Louis, e nder département de Podor. So en ƴeewi nder arrondissement ji goɗɗi, nana e nder arrondissement de Kaskas. Donc département de Podor waɗi ko 22 communes. E nder 22 communes he, commune Madina Ndiathbé ko nder heen jeyaa. Kono noon, mbela aɗa waawi haalande min aussi hol nden hitaande commune Médina Ndiathbé sosaa? Bon, commune Médina Ndiathbé e bannge, aɗa anndi, adii nde wonnoo ko des communautés rurales. Communauté rurale, ouais. E acte 3 de la décentralisation, nden wonti commune. Ko wonti commune ko kam, acte 3 de la décentralisation ari ko en 2013. Ok. Mais o fuɗɗi wonde commune, haw dañi maire ko en 2014. Nden o wonti commune. Ko à partir de 2014 woni, so mi faami, wadde ke acte 3 de la décentralisation, ko heen tigi Médina Ndiathbé waɗa érigé en commune. Ko adii wonnoo ko communauté rurale. Communauté rurale. Mais communauté rurale ndo wonnoo communauté rurale, mbeɗa teskito hol ɓen ngonnoo les présidents communauté rurale e on sahaa? Bon, e teskuyam, avant e min daña commune, président communauté rurale mbo teskitoomi heen, wonnoo minen kam min ngonaa mawɓe to bannge duuɓi. Mbiɗa teskito heen Kisma Dramé. On ko e nder Madina Ndiathbé jeyaa. Ok. Avant ene wona commune, Allah waɗi ko konko wonnoo ɗoon, konko wonnoo président. Après noon nde wonti commune nde, neɗɗo goɗɗo ƴetti ɗum gila nden noon ko on woni e laamu he. Woni l'actuel président. L'actuel maire. L'actuel maire. L'actuel maire. Ok, monsieur Sy, so tawi mi faami wadde a wonaa keewɗo duuɓi no feewi, kadi aɗa yiɗi haalde vraiment hannde e commune Médina Ndiathbé. Commune Médina Ndiathbé, composition muɗum to bannge ɓesnguuli, holɗi hannde, holɓen ɗin ɓesnguuli tawetee ɗoon? Ene waɗi jolfuɓe, safalɓe, walla holɓen? Commune Médina Ndiathbé, so a ƴeewi ko commune mo ngannduɗaa, so waɗi jolfuɓe tan tawata ko arɓe. Mais wonaa jeyaaɓe e nder commune he. Ok. Commune o renndini ko fulɓe, e safalɓe, mais aussi e sarkulleeɓe. Comme hannde so a ƴeewi capital o to commune woni ɗo, commune o to woni ɗo, So a yaltini ɗoon Haalpulareeɓe, base goɗɗo ɓurɗo mawnude tan tawata ɗoon ko Sarkulleeɓe, leegal Soninkara. Donc, commune o ne waɗi Fulɓe, waɗi Safalɓe, mais aussi ne waɗi kadi Sarkulleeɓe. D'accord. Donc, so mi faami, no waɗi Sarkulleeɓe, waɗde so mi faami no feewi, premier walla président mo teskiɗa o, ko Sarkulle wonno. Parce que yettoode nde, so jumre alaa, ko Sarkulle. Sarkulle wonno. So tawi en ngummiima e on bannge, hannde enen nganndi commune Madina Njaacɓe ko commune jaajɗo, ko commune mawɗo. To bannge faggudu commune o, holɗo dañorto? Mbela ko to bannge commerce, walla ko to bannge ndema, walla ko to bannge ngaynaaka, walla ko to bannge awo sah également? Hannde so a ƴeewi commune o, ko limtuɗaa ko fof nane makko. Parce que woni koye maayo, Madina to woni ɗo. Commune o e hoore mum to woni ɗo, woni Madina Njaacɓe. Ɗoon maayo nan ɗoon. Donc, cela veut dire so awo waɗaama ɗoon, ene yaha. Ok. So a ƴeewi commerce kadi ene yaha ɗoon, parce que chaque samedi ene waɗa duggere. Te duggere Madina e nder département de Podor, so wonaani deuxième, wonta ko troisième duggere ɓurnde mawnude e nder département de Podor. Wadde so mi faami, économie mum ɓurɗo heewde doole ke to bannge duggere, to bannge luumaaji to, heen toon ardata on? Économie ɓurɗo heewde doole ko bannge luumo he dañetee, woni samedi o. Ok. Monsieur Sy, so tawi en ngari to bannge école aji, hannde eɗen nganndi en mbaawa haalde développement taw en kaalan école. Hannde, to bannge école aji, est-ce que Médina Ndiathbé est vraiment doté de toutes ces écoles là, wayno gila tugande ma maternelle haa lycée ji, mbele nen ene tawe e nder Médina Ndiathbé? Mbo eɗen mbaawi wiyde hay so ene waɗi yonaani, parce que way kono alaa ni. Hannde so a ƴeewi lycée ji, woni tan koye jeejungol e waalo. Aɗa anndi commune o ko, so a ƴeewi waɗi ko pecce tati. Tati. Ah, ok. Waɗi ko waalo, jeejungol e jeeri. Ok. So en ƴeewi jeeri ndi, kanum alaa lycée. Mais est-ce que jeeri ndi no waɗi population on ɗon? Jeeri no waɗi. Poɗɗo waawde dañde lycée? Jeeri no waɗi population poɗɗo waawde dañde lycée. Parce que so a ƴeewi minen fof hannde, koye jeeri he min njanngi. Min njanngumi ko Gonngol haa ndañmi entrée en sixième, paami collège. Collège mbaɗmi ɗum en sixième ko Madina Ndiathbé. So a ƴeewi emin njogii jibinannde. Parce que min hannde komi jeerinaajo, koye jeeri njeyami, komi jeerinke. Emin njogii jibinannde, mais jibinannde so wii haa dañi entrée en sixième, ummoto ɗoon, faata e nder waalo ngo. Mais comme par exemple, mais école aji primaire quand même nan toon e nder jeeri ndi haa seɓori, walla hay ɗum kadi ko? École aji primaire, eɗen mbaawi wiyde alaa, parce que heewaani. Hannde gure keewɗe nan ɗo. Parce que min e élection législative o ɗo, mi waɗiino tournée e nder jeeri. E campagne he. Mais aɗa anndi so a yehii campagne, hay so aɗa ƴeewa ko yiɗ-maa ko, heɗoto ko yimɓe kaalantu-maa ko. Goonga. Parce que mbaɗa noté, ngannda doléance uji maɓɓe ko ɓe cohli. Par rapport e village uji njaami ɗi, je pense que la majeure partie des villages mbaɗata sollicité ko yo mballe école aji primaire. Parce que sukaaɓe mumen ngummoto ɗoon, njaha Madina, njanngoy, mbaɗoy primaire, walla njaha e gure goɗɗe mbaɗoy primaire. Donc eɗen mbaawi wiyde école aji ene manki toon, walla ngalaa toon ni e hoore mum. Mais ɗon e on sahaa, parce que école primaire ko ɗum mbaawka tellinaaka to bannge mairie ji. Mbele holko darnde mairie e on ɗon fannu? Parce que mairie on fotno daranaade ɗum ɗon quand même haa ɗum waawa won laataade. Bon, mairie fotno ɗum daraade, mais eɗen mbaawi wiyde mairie darinaaki ɗum. Parce que hannde so mbeɗa waawi waɗde mi liste wuro ngo ɓurngo ɓadaade commune, Joolol Siranaaɓe, ko 5 kilomètres de Madina Ndiathbé. Eɓe njogii bâtiment ko maha haa paari. Gila maha haa jooni ɓe ndonki dañde tan ko waɗeede rokkeede autorisation ɓe daña école. Te ɗum maire tini ɗum. Kanum fotno ƴettude ɗum, waɗa ɗum. Attends, mais c'est vrai, maire tini ɗum. Aɗa anndi, des fois aussi, les maires, les mairies ko baawal maɓɓe haɗata ɓe ɗumin ɗum. Mais est-ce que ina waɗi manifestation mo ngannduɗaa hoore ma ko volonté population yiɗde dañde école walla yiɗde dañde jannginoowo, hay so tawno ko enseignant taw ko communautaire? Ene waɗi volonté, parce que so a ƴeewi kamɓe, no ɓe ngaandi heen nde, ɓe mbaɗi ɗoon caali, ki ngannduɗaa eɓe nanna ɗoon sukaaɓe maɓɓe, ɓe njanngina pulaar. Ɗum fof ko yo sukaaɓe ɓe mbaawa dañde tan. Hoto ɗuwi. Hoto ɗuwi tan, pour mbaawa hay so ko yiide huunde mbaawa janngude ɗum, liira ɗum. Donc eɓe njogii yiɗde nde, pati garɗo e maɓɓe fof kadi eɓe kaalana ɗum. Min njaami toon nde, mbaɗoomi visite, ɓe kaalni kam, kadi mi yii caali ki eɓe njannga heen pulaar. Bâtiment o nan ɗoon ko maha haa paari, mais udditaaka, ɓe ngalaa autorisation eɓe njanngina. Donc so ɓe ndañno tan autorisation gummoriiɗo hay so koye inspection IF, walla ɓe, ɗum ko maire, c'est rapidement so maire jaɓi ɗum waɗde, parce que ce sont des compétences transférées, nana e junngo makko. To bannge ndiyam, comme par exemple, hannde enen nganndi tout le temps aɗon haala haala jeeri. Est-ce que ndiyam aussi no yoni toon, walla ndiyam aussi ko caɗeele e nder Médina Ndiathbé? Nder commune Médina Ndiathbé, njiɗmi wiyde quoi. Ndiyam ko caɗeele ɓurɗe heewde e nder commune Médina Ndiathbé, so a ƴeewi. Parce que Mais attends, donc mairie o holko liggoroo toon? Bon, aɗa anndi huunde fof e compétence mum. Ko compétence maɓɓe jeyaa, addude ndiyam. Addude ndiyam ko compétence maɓɓe. Kamɓe ne ɓe kaalnete, ɓe njiiloyo. Parce que so a ƴeewi maire kam, soit dañde budget baawɗo mahde forage. Ok. Mais kam, en tant que maire, eɗen mbaawi kadi haalde, sen kaali tan ma faam ko tagi mbeɗa wiya maire o no fotno ɗum waawde waɗde. Bisimilla. Parce que maire o koye nder département de Podor o jeyaa. Laamu ngonnoongu ɗo ngu, Régime Macky Sall, on peut dire eɗen njoginoo ministre des finances. Abdoulaye Daouda ko nden woni ɗo ministre des finances. Cheikh Oumar Anne woni ɗo ministre de l'éducation et de l'enseignement supérieur, ɗum fof. Donc, omo joginoo branche mo ngannduɗaa, doléance uji so rokkanoo mo ɗum, o waɗi ɗum transféré aux autorités, maɓe ndarotono ɓe mballa gure ɗe. Mais eɗen mbaawi wiide maire o yeebiima, o waɗaani ɗum, parce que woni hay député législature oɗo witta. Ɗum fof o daranaaki ɗum, o waɗaani ɗum. Donc, so a ƴeewi mbiimaami hannde gure ɗe ngalaa ndiyam. Hannde mbeɗa waawi wiide gure keewɗe, fof koye nder tournée he mbaɗmi ɗum, nganndumi ɗum. Hannde mbeɗa waawi limtande mo Waaw Waaw. Je pense ɓe mbaɗana, ɓe ngurbanaama forage, ça fait 10 ans walla 20 ans. Te forage o, ɓe dañno programme o fuɗɗi paani, dartina. Gila nden haa jooni ɓe mbaɗa sollicité yo continue, mais jusqu'à présent continaaka. Gure goɗɗe ɗe njiimi, Lawlawru en, Weendu Ɓokki, Weendu Sadio, e Ringaani, ɗum fof koye gure ɗe ngannduɗaa joomum en ene ngurbine naña ndiyam. Mais forage uji ɗi njogataako doole yarnude, parce que ko ɓe jogii ɓe ndammiri e yimɓe. Ronkat ɗum yarnude parce que alaa setudu. Wurben tan jogoɗaa machine, des fois machine ma paana. Mais onon, en tant que jeune, onon njeyaa e commune o, holko woni darnde mon e on ɗon fannu? Hol poɗɗon waawde waɗde pour vraiment ɗum ɗon, onon mbaawa ɗum ittude? Parce que waawaa laataade yimɓe mbaawa wuurdude noon tan. E bon, minen kam, woni darnde amen ko mbaɗon yam fof, je pense, mbiyatmi ko mbeɗemi e koyɗe majjum. Ɗum ɗo koye koyɗe mum jeyaa. Woni arde e la presse, huccita heen, woytono autorité ji ngannda, mbaawa ɗum wallude. Ko heddii ko kadi, kala to foti winndeede, mbinnda lettre ma, déposa. To foti haaleede, kaasana ɗumen. Parce que to tawino ko doole waɗde, so wonno e poosam, mbeɗa anndi mi yaltinat. Parce que mbiɗa jogii yiɗde e nokkuuji ɗi. Mais haade alaa noon e poosam, mi alaa ɗeen doole, mbaawmi ko huccitde e autorité ji, mi kaala. Parce que min nde njaami nde, wonat noon ko waɗde bilan. Bilan o winndaama, les manquements et les doléances. Fof kadi waɗaama déposé to foti déposé to. Donc gure ɗe, so ɗe mballaaka, ɗe paabaaka, ko ɗe tampuɗe, kadi ko ɗe lorɗe. Eɗen mbaawi wiide hay des fois eɓe njaha, eɓe mbiya, est-ce que kamɓe koye nder leydi he ɓe njeyaa? Parce que woni fodde maɓɓe ɓe mbaɗa, mais ɓe njeyaani heen koye maɓɓe. E ko woni fodde maɓɓe ɓe mbaɗa, ɓe njeyaani koye maɓɓe. Ɗum hannde safaara muɗum peut-être ko onon cukaaku ngu hannde on ngummiima ngam ɗuminde. Mbela aan hannde, aɗa jogii vraiment politique yewtidde e cukaagu commune Médina Ndiathbé fof, haa vraiment mbaawon jogaade même vision mo njogiɗaa o hannde? Bon, mbeɗa waawi wiide yettere Allah, jeunesse Médina Ndiathbé ko jeunesse dariiɗo, jeunesse pinɗo kadi ko weeɓaani ko. Surtout jeune mo ngonmi o, jeune Jeeri sen kaali, emin njogii mouvement mo ngannduɗaa wiyetee ko Initiative pour le développement du Jeeri, IDD. Mais pourquoi Jeeri? Pourquoi pas la commune de Médina Ndiathbé? Madina kadi ne waɗi. Ah, d'accord, ok. Sa ƴeewi, sa yiɗi wone geɗe mbaawa foftinde, huunde fof wodat to fewjida, ngabbine dow. Ok. Initiative pour le développement du Jeeri, gila waɗa créé ko min woni le président. Min dañi kadi waɗde des initiatives mawɗe e nder Jeeri. Par rapport e vacances he sah, min mbaɗi des journées de sensibilisation, renndinde gure Jeeri ɗe fof. Min mbaajo, min kollita ɓe laawol développement ngol poti ɓe rewde, gure men ɓamto. Sen ƴeewi e nder commune o hannde, min woni coordinateur de la JPS, ɗum ko bannge politique. Coordinateur de la JPS renndi ko Jeunesse Patriotique du Sénégal, renndinde kala jeune dariiɗo ngam ɓamtaare nde leydi men ndi yarata yeeso. E nder on JPS kadi, jeunesse o fof nani heen. E minen de, e jewta, min ƴeewa hono commune o ɓamtiri. Minen wonno minen fof min njogii yiɗde wootere, yo commune o ɓamto. So wuro gongo Jeeri ngo ɓamtiima tan, dañi besoin ngaji mum ɗi cohli ɗi tan, way kono commune o fof dañi ɗum. So mi faami, politique, aɗa waɗa politique, aɗa dille politique, parce que sa holliti ka coordinateur régime keso hannde woni les Patriotes du Sénégal. Mais hade nden wonɗo ngonnoɗa quand même. Mbela koye législatif uji ɗo ngummiɗa, ɗo ngonɗa ɗo, jaaɗa to, walla ko a yeehi toon gila vraiment parti o sosa? Bon, min parti o noon, mbaɗmi ɗum adhéré ko en 2018. 2018. Avant Sonko même ene yaha élection présidentielle à 2019. Ok. Mais aɗa anndi politique aɗa yaha haa ɓooya, mbayana baɗɗo pause ni. Mais kam jiddam, je suis un patriote. Kadi commune Madina Ndiathbé mi rokka heen foddam haa timmi e bannge Pastef. Parce que sa ƴeewi hannde JPS, ko entité mawɗo, regroupe ko l'ensemble des jeunes. Te min ɓe cuɓi, ɓe mbaɗi kam coordinateur de la JPS. Mbeɗa mi dari heen. E nder Mais holno mbaɗirta en face e ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa hoore ma nan ɗoon? Parce que surtout e régime jawtuɗo o, wayno docteur Kébé en, ko wayno l'adjointe au maire, Ramata Tall. Ramata Tall. C'est des jeunes, hein, ko sukaaɓe o foddo hono ma en, hay so tawi kamɓe keccuma, ko sukaaɓe ngannduɗaa hoore ma ne ndaari te ɓe mbaɗi résultat ji e ɗiɗo élection ngaji ɓe. Bon, ɓe mbaɗi résultat, docteur Kébé, juste mbeɗa waɗa mo saluer de passage. Ko musidɗam, sehilam no feewi kadi, vraiment, parce que min kam politique renndinta kam e neɗɗo. Bien. Mbaɗmi gooto fof, même le maire, min ngalda problème. Ok. Mbaɗmi gooto fof ene jogii vision mum, enen fof vision men ko gooto. Woni yo commune o ɓamto, heddi noon gooto fof kadi e yiyannde mum, jeyanɗe tan ceertata. Ok. Mais yidde nde ko wootere. Kamɓe ne, eɓene heen, mbeɗa waawi wiide so ɓe mbaawno tan ɓe mbaɗat, mais ɓe ndonki ko waawde. Parce que ɓe ngoni e pouvoir pendant 12 ans, ɓe mbaɗaani. Donc, so ɓe mbiya ɓe ngonta opposition, ko ndeen ɓe mballata amen haa commune o wona. Donc, ɓe mbaawa ɗum waɗde. Donc, ok, donc ɓe mbaawa ɗum waɗde. Aɗa jogii des ambitions pour la commune vraiment de Médina Ndiaye. Hannde so tawi mairie waɗaama, parce que eɓen ñuumbo ɗum, ñuumbo wonde mairie ɗi so ɓuraani tinnaade no waawi tase e ko nanndi heen et. Mbele aɗa pari pour vraiment rondaade e la mairie de Médina Ndiaye? Ko yiɗde. To bannge doole ma, to bannge ganndal ma, to bannge relation ma hakkunde ma e yimɓe commune Médina Ndiaye. Mbeɗa jogii yiɗde mum. Kadi mbeɗa yetti Allah, mbeɗa waawi ɗum, mbeɗa jogii mbawka mum. Parce que ko foti wonde formation ŋaaji ɗi njogotoɗaa ganndal ko humpito haa mbaawa jogaade mairie, mbeɗa jogii ɗum. Parce que je suis un agent de développement local. So a haali développement local, ko compétence uji mairie tan ɓurta janngineede heen. Ɗum, j'ai fait la formation en 3 ans au centre de formation professionnelle d'Aéré Lao. Je salue de passage le directeur, monsieur Ngom. E nder heen, eɗen njogii ganndal muɗum. Ko heddi ko, ko mbawka ka woni doole ɗe. Ɗum kam. Mais il y a aussi un certain Diath mo ngannduɗaa makko, kañum woni secteur général, secteur conseil départemental de Podor. On aussi, il était au pouvoir, il était de l'autre régime. Mbela kanko ne a sikkaani Abdoul Diath. Abdoul Diath, mbela a sikkaani aussi so mbuɓɓindiri toon? Abdoul en fof kulɓinaaki. Parce que Abdoul, élection locale ɓennuɗo o, o yehiino élection. Mais ko piyaaɗo. E bannière, holon bannière o yaano? Bannière makko, je pense que ko, bon, o yaadaani e pouvoir. Ah, o yaadaani. O yaano tan ko hoore makko. Ok. Mais ko piyaaɗo. Eɗen mbaawi wiide hay monsieur le maire, oɗo élection législative o, so a ƴeewi e nder commune he, ko piyaaɗo. Parce que ko Wallu, Takku Wallu gagné commune Madina Ndiaye. Donc cela veut dire maire o e hoore muɗum yo anndu o woni koye pertude base makko. Base o noon ko minen jeunesse o keɓata ɗum. Soit min mi wona candidat mi heɓa ɗum, walla mo njaadumi goɗɗo wona candidat heɓa ɗum. Mais aan ngonaa candidat keɓa ɗum. Hannde candidat wonde maire ene namdi bagage uji keewɗi no mbimi ni nani. To bannge jaŋde ma, to bannge tolno ganndal ma, a haali, a waɗi formation ngaji. Mais to bannge koppereeje, hol ko mbaawɗa joganaade? Parce que namdaade mairie tan ni e juuɗe ɓole, vraiment ɗum aussi, est-ce que aɗa sikki ene foti waawde jogaade mairie? Bon, eɗen mbaawi wiide ene waawi jogaade. Parce que so a ƴeewi régime jooɗi ɗo, eɗen mbaawi wiide ɓe mbiyatno ko ɓe ngalaa hay dara. Mais hannde Allah hokki ɓe laamu. Laamu ɓuri sattude e mairie. Être président de la République ɓuri sattude e wonde maire. Je pense que commune o, hoto ɓe mbaaso e jogiiɗo jawdi. Yo ɓe mbaaso e jogiiɗo yiɗde e humpito, yiɗde fewnude. Min hannde so mi jogiima yiɗdam e humpito, yiɗde fewnude, o ene jogii jawdi muɗum, waawa fewnude, je pense que min jogiiɗo humpito, yiɗde fewnude o foti ƴetteede. So on ƴeewi maire o, omo jogii. Mais tagi o waɗaani e commune he, o ƴetti propre ses moyens o waɗi heen, o waɗaani. Donc min hannde so mi jogiima yiɗde, e yiɗde wallude commune o. Non, ɗon so mi faami. Jooni, parce que vous indexez directement le maire. So mi faami, wadde le maire ne fait rien, absolument rien dans la commune. Maire hay dara waɗaani. Commune o hay dara alaa e makko. Pour vous dire la vérité, commune Madina Ndiaye hay dara alaa e mum. Non, mais attends, commune Médina Ndiaye hay dara alaa heen, ça fait presque kanko gila 2014 haa jooni omon ɗon. O dañi, woni koye deuxième mandat. Deuxième mandat makko, eyi, ça veut dire quand même won ko waɗi quand même. Il faut reconnaître quand même ko waɗi ko. Woto wiye wonde hay dara waɗi tan, tan comme ça là, parce que aɗa yiɗi wonde maire quoi. Bon, hay, mais ƴeewata yiɗdam ɓolde. Ƴeewam koko woodi ko. Mbeɗa anndi kaalami ɗo ko. Aduna o fof ma heɗo ɗum. En tout cas, kanko maire aussi, on l'invite, hein, so tawi omo pari pour vraiment jaabtaade e ɗiɗon namde. So mo pari ni, on wayata min mbaɗa jakkarlo. Min makko min joddo, min mbaɗa débat, parce que omo anndi mi hulaani mo. Bisimilla. Sa ƴeewi, commune Madina Ndiaye, so tinno maire wonno, woodat ko jiiɗa. Hannde kala ko puɗɗiɗen ko, hoko limtuɗa mbima mi nan toon? Bon, en kaali école. Alaa toon. Alaa, won ɗo woodi quand même seeɗa. Won ɗo woodi, mais won to bannge cellal, cellal santé. Surtout la santé. Sen kaali santé, eɗen mbaawi wiide commune Madina Ndiaye koko daɗa heen. Hannde e nder 22 commune aji gonɗi e département Podor fof, commune Médina Ndiaye daɗa, ene daɗa e to bannge santé. Ene daɗa bannge santé, parce que sa ƴeewi. Ah, monsieur Demba Ba, ƴeewto hoore ma. Hay ɗum, yettere Allah e régime garɗo. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale, monsieur Ibrahima Sy. Mais est-ce que a wonani jinngude tan, parce que ko toon naatɗa jooni quoi? Non, non, mi jinngaani, kaalami koko woodi. Sa ƴeewi, centre de santé de Kaskas, a nanatno ɗum? Si, si. Fewnanooma, woni ɗon plus de 10 ans, je pense. Mais attends, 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 on centre aussi, il faut vraiment saluer Abdoulaye Daouda Diallo. Il faut saluer Abdoulaye Daouda Diallo. Quel que soit alpha, won ko waɗi toon quand même. Ayi, neɗɗo so waɗi hunde tan yettete. Gonga. Ablaye, emin jetta mbo e oɗon centre. Mais aɗa anndi sa mahi huɓeere, a addaani mallaaji, a addaani leece to yimɓe leli, mahugol ngol alaa sens, mbiɗa tan ko yo won ɗon. Alaa, mais mairie o, mairie yo, mairie kay ɓayde mahanaama, ko ɓurno ko sattude. Les locaux sont là. A faami, fewndaama haa feewi. Mais la mairie aussi, no foti waawde, e conseil départemental aussi. Ya qui, Dia. Dia fotno daraade heen. Mais malheureusement, o haalanaama, mais o daraaki. Sa ƴeewi ko régime en place, ministère de la santé, Ibrahima Sy, koye Diatar Nayo Dia, koye nder département Podor. No ari nde, coordinateur uji Pastef, woni Samba Dramé e Bayla Ndiaye en, njetti kolli mbo, kaalani mbo problème centre santé Kaskas. O waɗi promettre ɗo e 3 mois, 4 mois. Mais c'est une promesse, une promesse e ko waɗa. O waɗi, waɗi. Ɗum noon ko haalde to faya. O wiɓe mo addu matériel. Allah waɗi noon, e élection législative he, Parce que min mbeɗa jeyanoo e délégation, min njehi haa toon. O addani ɓe ambulance médicalisée mo ngannduɗaa ko million ŋaaji jarata, plus matériel keewɗo addaama e nder heen. Hannde centre o nana doga. Est-ce que a sikkaani c'était juste pour gagner les élections à venir? Non, aɗa anndi nder département. Parce que déjà on gagninooma te vous avez perdu la commune aussi. Aɗa anndi nder département, so a ƴeewi, Pastef o hoore muɗum yehi tan, mais min nganndi waawa gañaade. Parce que Fuutankooɓe haa jooni, yiɗde mumen nane, eɗen mbaawi wiide Amadou Ba en, Macky Sall en. Donc, pour mbaawa yettaade hannde, hannde njaltina, sattat. Mais njaarata tan ko ustude doole. Kadi waɗde préparé ko aroyta yeeso. So yii Holko préparanta sukaaɓe ɓe, sukaagu ngu hannde? Classement, holko mbaɗata ɓe, maanaam holko préparanta ɓe pour vraiment jannge e jam, so Allah hokkii mo walla a dañi poolgu, pour ma waaw waɗde ɗum ɗoon, wiyee wonde sukaagu ngu quand même nen tampa e diiwaan muɗum? Hannde, mbiyatmi ko sukaaɓe ɓe yo mbattu hakkille. Ngannda vraiment sukaaɓe laamima, sukaaɓe njooɗi. Sukaaɓe ɓe fof ngar min ndenta. Min mballa commune o, min ndarano commune o, min liggo commune o. Min noon hannde nganndumi ko hooram. Kala nde Allah hokki kam des moyens, soit fonction mo ngannduɗaa mbeɗa waawi wallude, walla mi woni ko ngannduɗaa mbeɗa waawi yaltinde heen jawdi, mbeɗa waɗa. Mi waɗanto commune o, kadi mi waɗanat sukaaɓe ɓe, surtout par rapport à l'emploi des jeunes. So a ƴeewi hannde sukaaɓe commune Madina Ndiaye ngalaa liggey, liggaaki. Ko ɓe jooɗiiɓe, ɓe mballaaka. Régime gonnooɗo ɗo o, so tawii ngonɗaa tan ko opposition, a ƴettetaake. Régime garɗo o noon, mbeɗa waɗa ɓe lancé appel, yo ɓe nganndu jeunesse Sénégal fof foti. Gonɗo e pouvoir e gonɗo opposition fof, so ballal yontii walleede, mballen fof. Parce que ko leydi ndi. Parce que mbaɗirɗa ɗum ko pour ne pas fauter, parce que Ibrahima Sy waɗino fauté ɗi to dumunnaaji, parce que o wii wonde kala mo alaa CV Pastef, o ƴettata ɗum. Bon, aɗa anndi, donc mbe sikki ɗum ngonɗa waɗde corrigé. Non, mbo Ibrahima Sy, so a ƴeewi o haali ɗum, mais kanko hoore makko waɗi reconnaître ko jumnooɗo. Des fois émotion ŋaaji ne njaggu ma walla dañaama petit mal communication, yimɓe njagga ɗum, mbaɗa ɗum no mbelira. Mais jaɓi o haali ɗum, kanko ne kadi o waɗi reconnaître o juumi, et je pense pas que to mo waɗ ɗum kadi o watta ɗum. Parce que hannde, so a ƴeewi, min dañi des alliés ɗi ngannduɗaa ngonnoo koye pouvoir hannde, ngarti nana ngonde makko. Comme genre hannde so a ƴeewi maire Guédé, Oumar Baba, on wonaa e Macky Sall. Est-ce que wonaa ɗum pertin mon, waɗ mon pertude département? Parce que les alliés là aussi haydara ngaddinaama ne, parce que kamɓe ɓe ngari hay gooto rewaani e maɓɓe. A won adduɓe ha, yettere Allah, aɗa anndi kadi, neɗɗo hoto ƴeew yiɗde ma tan njejjita allié. Allié ji won adduɓe. Maire de Ndiandane gañiima commune mum. Oumar Baba, hay sinno min gañaaki, won ko dañaa toon, yettere Allah. Maire Ndiandane gañiri tan ko parce que won ɗo jaggi quoi. Won ɗo jaggi, hein? Won ɗo jogii, omo jaggi hannde. Te il est, omon joofe feɗendu e oɗo sahaa mbo woni kanko maire. Bon, ko noon. Mais sen ngarti e commune Médina Ndiaye, mon cher frère. Hannde, vraiment, commune o nene en voie, peut-être, onon njiɗi ɓamtude ɗum pour yo daro. Mi haali haala cukaagu ngu, hol eeraango eeroɗaa ɓe? A wii wonde ma nodduɓe kam fof, vraiment. Hannde a alaa, c'est vrai, mais janngo aɗa jogii njort so tawi a dañii ma waaw ɗumin. Mais to bannge mawɓe, parce que min politique cikkimi, saɗa waɗa ɗum, ina moƴƴi quand même mbatta hakkille ma e couche uji ɗi fof. Maanaam jogiiɗo, ganndo o e baawɗo. Baawɗo renndinde ko cadre, jogiiɗo ko cadre, mais également ganndo kadi ko cadre. Parce que en général, mairie ji men ko ɓuri ko addi ko caɗeele maɓɓe ko heewi ko, ils ne collaborent pas. Est-ce que aan janngo e jam aɗa jogii njorto moƴƴo waɗde collaborer ɗum ɗoon fof, mbele ma waaw vraiment tammbaade commune o, so tawii Allah jokkii mo commune o e junngo ma? Bon, mbeɗa jogii njorto, parce que mbeɗa waawi wiide sukaaɓe ɓolɓe mbaawaa waawde wallude men haa peewnen ko njiɗɗen ko. Il faut mawɓe ngara heen. C'est vrai. Parce que mbeɗa heewi wiide mawɓe, so ɓe kettinii meɗen e waajaade, e duwaade, enen sukaaɓe yen ceettu e sippirdeede ngam yoltude hujjaaji. Mawɓe ɓe ne, kamɓe poti jogaade base o. Parce que hannde woni yimɓe kettoto ko mawɓe, mawɓe kaalata nana. Hannde kadi mbeɗa waɗa lancé appel, profito lancé appel wuram Gonkol to njibinaami. Mbeɗa waawi wiide jeunesse o yettere Allah. Hannde vraiment jeunesse o fof jaɓi, nana caggal amen, nana liggondiri amen, nana walla amen. Min ñaagoto ko mawɓe ɓe kanum en ne vraiment yo ɓe nganndu min ngardaani jogaade yiɗde tan, yiɗde tan wonde ɗo tan, e vraiment comme no régime jawtuɗo waɗatnoo ni. Min ngardi ko yiɗde wallondirde e maɓɓe ngam yimɓe ɓamta nokkuuji ɗi. E pour nokkuuji ɗi ɓamto noon, ko couche sociale ɗi fof cohla, woni mawɓe ɓe e sukaaɓe ɓe. Hay sinno sukaaɓe ɓe ɓuri heewde e nder leydi ndi, sans mawɓe ɓe min mbaawa waɗde ko min njiɗi waɗde ko. Donc emin nodda heen eeraango mawɓe ɓe, surtout wuram ngo njibinaami, Gonkolnaaɓe, nganndon min ngumminaaki yiɗde amen ɓolde, min ngummini ko yiɗde nokkuuji ɗi, yiɗde commune o. Emin ñaagoo mon onon mawɓe ɓe ne ngarton njanton e combat mo min ngono ngam mbaawen ɓamtude commune Madina Ndiaye. Mais pour mbaawen ɓamtude commune Médina Ndiaye ɓe, ça demande, parce que a yi, en njii maire o, ko le maire Demba Ba, ko ɗoon wonnoo, e pont, e wiide ma, omo jogii moyen ji, ngannduɗaa ma vraiment, pratiquement waɗani ɗum enen. Ɗum ɗoon fof ko ɗum caɗeele commune aji men, wonaa commune on ɗoon tan, mais commune aji département de Podor walla commune aji Sénégal fof. En général, aɗa heewi tottude, ene waawi heewi totteede neɗɗo, taw ko jogii ni, mais hoto waɗde heen ngalu muɗum. Hannde aan ɗa alaa ɗo, Holko promesse mo njogiɗa e fewde on ɗon fannu? Promesse mo njogiimi ko daranaade ɓe. Sa dañi, mbaɗa heen jawdi ma? So mi dañi, mi waɗa heen jawdam. Mais exemple jooni, est-ce que aɗa anndi vaaruuji ne ngoodi? Mbiɗa ko sa dañi ma waɗ heen. Sa dañi a waɗan heen. Est-ce que minen mbawi artirde vaaro? Son mbelaama ngartiron vaaro. D'accord, donc technicien men jaggani men. So mi dañi jawdi, mo waɗa heen. Hannde so tolnimi ɗo mi alaa, njogiimi ko ɗemngal am e teppere am, mo mi yaha to woni fof, mi yiilo mi adda. To foti haaleede fof kadi mi haala, mi woyto mi adda. Mi ƴeewata ko o ngondumi ko weli ɗum rek mbeɗa haala. Ƴeewanmi ko yimɓe ɓe ngondumi. Min mi wondaani e politicien. Ngondumi ko yimɓe ɓe, ko e population o ngondumi. Hannde mi ƴeewata parti jooɗiɗo tan ko weli ɗum ko mbeɗa haala. Non, non, ƴeewanmi ko weli yimɓe ɓe ko woni gure ɗe, ko cokli ko mi haaloy mi woyto. Ko an haali, ko a rewta ko ɗum ɗo, en tout cas, pour parti mo ngonɗa o hannde, eɓene voix mo nganndanɗa hoore ma, saha e saha fof eɓe ndubbu neɗɗo pi ɗum, pigal muusi, mi annda ko doole ɓe njogii, mi annda. Mais ko yidde wiidema tan, so tawi ɗo njaɓɓuɗa ɗo, mbiɗa ko ɗon njiɗɗa jaɓɓude, yaɓɓude, ene waawi vraiment Allah newnan ma. Hol konngol ma ngol nganndanɗa hoore ma, surtout hannde eroɗa, surtout wonande jogiiɓe commune Médina Ndiathbé, e yiyannde nde njogiɗa nde, pour eɓe tawtuma e on ɗon fannu? Bon, erande nde njogumi heen ko noddude ɓe yo ɓe ngar, parce que commune o ko commune men, enen fof ndenndi. Gooto fof hoto ƴeew ko waɗata e poche mum ko, taga ɗum rewde e laawol ngol feewaani. Yo ƴeew ko nafata gure men ɗe, ko nafata nokku men ko, ara min ndenta, min kaɓano ɗum. Parce que neɗɗo gooto ko wullitto ko, yimɓe so ngoni 100 ngullitiima ɗum, je pense que ɓurata naneede, ɓurata anndeede kadi koye goonga woni. Donc mbeɗa nodda ɓe heen, surtout e wonnooɓe e parti pouvoir hannde ngonti opposition. Yo ɓe ngar ɓe tawto pouvoir, ɓe mballa amen yimɓe liggoo leydi ndi, yimɓe liggoo commune o. Parce que sa ƴeewi gonɗo ɗo duuɓi 12, so nafaani ma, so wiima wona e opposition, poste député ɓolo mbo jogii, wiima ma nafi, ɗum kene haala kene welma, kono wona koko woodi. Wawa, parce que ne wawno nde waɗani. Hannde sa ƴeewi e nder département de Podor, surtout la commune de Médina Ndiathbé, le maire était député. Le maire wonduno koye Abdoulaye Daouda Diallo, gila ne woni ministre, gila ne woni. Mais après o woppi, hein, o woppi, o faati koye Cheikh Oumar Anne. C'est la même chose. O faati woppi, sotti fii, def fale, ala sens. Ɗum ɗo sa ƴeewi way kono ko poste makko tan o rewata. So tinno tan koko weli commune o ko o rewata. Je pense o fotaani rewde hay gooto. O foti rewde ko le président de la République, omo taw mo huccita e mum, omo haala ɗum, parce que o wonino député. Hay Assemblée nationale o woni député nde, min meeɗa yiide to woyti caɗeele amen. E ɗum fof ene jeeya e ko muusi amen e makko. Hannde noon won député ji nganndaa kono ɓe mbiyetee député ji département de Podor. Mbeɗa waɗa profité mbeɗa haalda e maɓɓe. Kala no mooɗon mo ngannduɗaa, ngona pouvoir, ngona opposition, min ñaagoto ma sa yeehi haal caɗeele département de Podor. So tawi noon aan a waɗaama élire a haalaani caɗeele département de Podor, emin ngaadindira e ma élection garoowo. Kadi kala to foti dareede min kaalda e ma goonga ma min kaalda e ma ɗum. Min ƴeewata noon ko enen ngondi parti, emin ƴeewa ko welma. Ngona parti pouvoir, ngona opposition, fof renndi foti amen. Ñori amen tan ko caɗeele département de Podor. Kala to poti caɗeele département de Podor foti haaleede, daron amen, kaalna amen ɗum. Ko ɗum min cokli e assemblée o ɗo. Konngol ma battiningol? Konngol am battiningol ko noddude régime jooɗiɗo, surtout le président de la République et son premier ministre Ousmane Sonko, waɗde félicité par rapport aux élections législatives jawtuɗo e résultat dañaaɗo, waɗde remercier le département de Podor, notre coordinateur Ismaïla Won, en tant que député hannde, e waɗde remercier aussi ministre de la Santé Ibrahima Sy, neɗɗo mo ngannduɗaa ko baɗɗo accessible, nde cokluɗaa mo fof, sa noddii mo a heɓat mo, caɗeele ɗe kaalanɗaa mo fof, hay so waawaa mo yiilono mon feere. E noddude ɓe ɓe nganndu caɗeele commune Madina Ndiaye ɓe ne keewi, surtout par rapport e infrastructure, sen kaali, commune Madina Ndiaye zone jeeri o alaa taliiji, emin ñaagoo nde taliiji mbaɗte toon. Commune Madina Ndiaye zone jeeri o alaa ndiyam, emin ñaagoo nde ndiyam waɗte toon. Surtout kadi réseau ji ngalaa toon. Hannde hay sa yiɗi noddude jinnaa ma téléphone a dañataa, parce que réseau alaa toon. Sa yiɗi dañde information ngaji toon a dañataa, parce que réseau alaa toon. Emin ñaagoo le ministère de la communication nde jokkondirta amen e Sonatel uji, ɓe mballa amen nde min dañata des réseaux. Ɗum emin cokli ɗum. Santé o, case de santé, dispensaire mawɗo, min njiɗi waɗe e zone uji ɗi ɗon. Hay sinno ko zone wuro wooto e nder jeeri, taw jeeri ndi fof ene renta ɗon kam safro, taw wiye ɗum ɗo kam ko dispensaire mo ngannduɗaa ko jeeri jeyi. Donc ɗum kam vraiment ene jeeya e ko min cokli. Machallah, konngol ma ngol waɗi fayida, ko konngol battiningol, konngol baɗngol fayida. Mi haalino mo naane début d'émission, wonde ko juste 30 à 35 minutes njogiɗen. Mais mbiɗa sikki ko fayi ko e barme o fof vraiment fawaama e taabal ngal. Ɗum noon en ñaagiima banndiraaɓe nde kettoto ɗum no feewi, paama ɗum kadi, ngadda heen réaction ngaji men, surtout ngadda heen réaction ngaji, parce que ko ɗum e nder réaction ngaji ko heen addata vraiment yimɓe mbaawa daraade no haanirta ni. Noon min njetti Amadou Sy no feewi, min njaarniima ma kadi vraiment e garaangal ma ɗo e Piindi TV. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi rokka mon aadi, inchallahu rabbi ko ɓooyata so Allahu Laamɗo jaɓi, ko émission mon Ma Commune wonno. Assalamu aleykum wa rahmatullah.